Oɗo ziyaara waɗanaa ko Cheikh Moussa Camara, ko waliyu Allah mawɗo, kollunooɗo laabi peewal, jettinnooɗo nelal faade juulɓe. Cheikh Moussa Camara yii aduna ko e hedde hitaande 1864, o yalti aduna ko e hitaande 1945. Ko ɗo e Ganguel, région de Matam, ko e nder commune Orkodiéré. Laamu Sénégal holliti oɗo ñalawma ko kamɓe e Ceerno Bachirou ndenndi ɗum. Teŋti noon ɓe mbaɗi heen golle pattam lame ngam ziyaara o yaara no haanirta ni. Kettoɗen heen monsieur le maire de la commune de Orkodiéré. Oɗo ziyaara, en njetti Allah hawrude e makko, kono en njetti kadi Cheikh Mouhamadou Bachir Camara, baɗɗo feere haa Ganguel hannde waawi nooteede e oɗo jamaanu. Hannde commune Orkadiéré ene wondi e mbelamma mawɗo jaɓɓaade banndiraaɓe e sehilaaɓe e almuɓɓe arɓe ɗo henne hannde e oɗo ziyaara. Mamadou Tall, le ministre de l'Artisanat et de la Formation professionnelle, saakti heen konnguɗi baɗɗi faayiida. Kettoɗen. Président de la République El Hadj Macky Sall, ko kanko yamiri yo min ngardu ɗo no min ngardini, woni délégation timmuɗo, jaajɗo, kuuɓtidinɗo. E ndon nder oɗon délégation, monsieur le gouverneur, nan ɗo, préfet, maire uji men fof, membre du Haut Conseil des collectivités, député ji men, kala responsable gonnooɗo, des directeurs et chefs de service, minen fof min ndenndi, min ngari ɗo, min tawi ɗo le questeur Daouda Dia en tant que maire, kanko ne o jaɓɓo kadi o jeyte e délégation o.